Wa hadaynahu, min pewnani mo. Min peññinani mo an najdayni, laabi ɗiɗi, laawol moƴƴere e laawol bonande. Kono noon, falaqtahamal aqabata. O yawtaani ko wiyetee aqabata, ko haayre. O yawtaani. Yaani o waɗaani ko wiya. Ɗum firti. Falaqtahamal aqabata. O yawtaani nde haayre. Maana o waɗaani ko wiya ko. O waɗaani ɗum. Wa ma adraka, noon mi anndinaani ma aan Muhammadu, mal aqabatu. Ko woni aqabatu? Mi haalnaani ma. A anndaa ko firti aqabatu. E lew wi Nelaaɗo Allah, a anndaa ko firti aqabatu tan. Allah noon ne haalnam ko firtata aqabatu. O wi aqabatu firta ko fakku raqabati. Ko hoɓɓitde daande miskiino Allah, maccuɗo mo kalfuɗaa, njaafoɗaa ɗum yaha. Ɗum koye aqabatu jeyaa. Aw it'amun fi yawmin, walla ñamminde ñalawma gooto. Zi masghabatin, neɗɗo mo ngannduɗaa ko joom heege. Tawa kadi yatiman, ko alyatimu, za maqrabatin, joom jiidigal. Aɗa jogii jawdi. Awa ɗo ko miskiino Allah. Ko alyatimu, te onon jiidi. Ñamminaa mo. Baraaji mum, Allah anndi ɗo tolni. Hay gooto anndaa. En kaaliino hanki tan. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi kala ñamminɗo neɗɗo lonngere wootere ɓuri heewde baraaji e maade jumaaji 1000. Lonngere wootere, ñamminde miskiino Allah ɓuri heewde baraaji e maade jumaaji 1000. Ndeke en nganndi njaatigeeɓe men ɓe kam, kañum en kam kaaltaake. Taade ñande kala ne ñammina en lonnge. Wonaa wootere kadi ko lonnge haa heewa. Ɓe kam nganndaa jumaaji men ɗo tolni. Njaatigi ñamminoowo almuudo kam anndaa jumaaji mum ɗo tolnotoo. On kam Allah anndi ɗo jumaaji mum tolni. Taade ko, te kadi ko miskiino Allah. Te kadi a ñamminiraande oɗon jiidi, a anndaa ni to jeyaa. Ko Allah tan mbaɗirɗaa. Hay huunde a waɗiraani. A anndaa to jeyaa, a anndaa to ummi, yoɓaani ma. Aɗa ñammina, aɗa yarna. A ɗaminaaki mum kadi hay dara. Sabu so tawi tiinniima arti, wooda ko hokkuma seeɗa. So tiinnaaki hay dara, aan kam ka. O kay kam dañi moƴƴere. Alaa ko haali kadi ko o miskiino kadi. Ko alyatimu kadi. Kadi ko bannde. Ɗum woni fakku raqabatin mo Allah wi o. Aw miskinan, walla o wona bannde ni, kono ko miskiino, o wona alyatimu ni, kono ko miskiino, za matarabatin, joom baasal. Ko miskiino joom baasal, mo ngannduɗaa junngo mum koko takki e leydi, hay dara alaa. Summa kaana, refti kadi oɗo o laati, mo ñamminɗaa o, o laati kadi min alladina amanu, o jeyaa ko e ɓeen ɓe ngannduɗaa ko gooŋɗinnooɓe Allah. Wa tawasaw, ɓe ene mbasondira yoga mumen e yoga bis sabri, e muñal, e ɗoftaare Allah, e muñal, e waasde woofde Allah. Kanko ñamminoowo miskiino o, ñamminɗo miskiino o, summa kaana min alladina. Refti o laati kanko oɗo, o jeyaa ko e ɓeen amanu gooŋɗinɓe Allah. Ko juulɗo kadi. Ñamminoowo kadi ko juulɗo. Wa tawasaw, ɓe ene mbasondira yoga mumen e yoga bis sabri e muñde. Wa tawasaw, ɓe ene mbasondira yoga mumen e yoga bil marhamati e yurmondirde. Aha. Allah wi ulaika. Sifiiɓe ɗiɗo sifaaji ɓe, dañɓe nde ɗo moƴƴere ɓe, ɓeeɗo ashabul maymanati, ɓeeɗo ngoni ñande yawmal qiyamati rewooɓe bannge ñaamo, ene pay aljanna. Yo Allah wattu ene ɓeen. Walladina kafaru, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko heefereeɓe, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko yedduɓe, bi ayatina, e aayeeje amen, yedduɓe Qur'aana, yedduɓe ko Qur'aana wi yo waɗe, yedduɓe Qur'aana sali. Ɓeeɗo hum kañum ɓeeɗo ashabul mash'amati. Ɓe ngoni yimɓe mbedda bannge nano. Alayhim, koye ɓeeɗo, naarun, jeyngol, mu'sadatun, ombangol, koye ɓeeɗo jeyngol omboto. Alayhim, wone maɓɓe, naarun, jeyngol, mu'sadatun, ngol ene ombe, jeyngol coketeengol. Ɓe mbaɗe e nder kuɓe, e nder bakane, bakane ɗe ko jeyngol, bakane ɗe ngudde, ɓe naanne toon, ɗe ombe kamɓe pop. Ɓe naanne to jeyngol to. Eywa, ɓe ngonta yaltu, te henndu naatata toon, wamma naatata toon. Ko bone tan. Binndol boɗewol, binndangol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati. Ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗa, njeeɓa ɗo mbelɗa, tawa alda hay caɗeele goote.